Assalamu alaikum hettiyanko ɓe en ko ɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka altine hannde ko sikkude tan goto fof ɓenni weekend belɗo deƴƴo ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jetta kaylal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal aduna o foof jaam duumo ɗum noon garene ko ɓuuri tengtude e jaydel ndi ene jeeya e oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa wirnano ko toon to diwan mo Kaolack oɗon noon ubbita duppa ma en gar hen goɗɗum woni tournée économique mo tan premier ministre watta oɗo saaha toon to diwan mo Thiés o jaɓɓama toon ha tengti e gueɗe oɗo mo ganduɗa woni Abdoulaye Sylla gueɗe muɗum e P50 e C50 PN ma en garen joni wonde so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayaw Piindi TV gudditeren jayde gendiri Le Soleil on ji maire mo Dakar Plateau ne tottodiri jungo e gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon ko tan rue walla tali walla lawol ganduɗa innirama gardiɗo leydi ndi ɗum noon woni ko ganduɗa yiyete kanko noon o dañi hen beelemma garen ha joni jayde le point oɗo subakari tan ko wiide Amadou Ba kañum kay suutama ha daw toon to diwan mo Thiés ɓe kolliti tan yidde mabɓe faade oɗo mo ganduɗa woni premier ministre oɗo saaha ne wone noon e tournée économique e on tournée économique noon o wi tan ko wayno Thiés e Mbour ma dañ walla ma waɗe hôpital goɗɗo garene jayde li quotidien oɗo subaka on ji jonde Victorine Ndeye kanko Victorine Ndeye noon toon to diwan mo Casamance amon tan ɓuura fewnude terrain o ɓuuri fewndande hoore makko ɓe mbi noon ko tolne temedde jeegom e tan ko tolne temedde jeegom capanɗe jeenayyi e ɗiɗi to banggue million ngaji o waɗi ɗum toon faade tan e wadde yiyete financé woni hen ɗum noon gam tan wawde walla tan gam hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi fayi ujunnaji ɗiɗi e nogas tati gonɗeno ɗum noon woni koppareje ganduɗa o nanni ɗum townete ha joni tan ɓe garte 219 millions ɗi ganduɗa yete kay ha joni ko to banggue yete banggue ha joni nannude ɗum e oɗon population guirtan to banggue autonomisation mana goto fof wawa jeyde hoore muɗum to banggue liggey muɗum garen ha joni tan e bénéfice uji ganduɗa ɓe woni gartam dañaɗam hen ha joni garen e jande direct news e oɗo subaka kañum noon ari tan koye gueɗe oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Abdoulaye Sylla noon kanko noon ha joni tan ɓe mbi ko to banggue émergence woni ko ɗo fawi koyɗe makko ɓe mbi Abdoulaye Sylla oɗo saaha hewɓe gandanoma kono noon ɗo tolnaɗo ne wawi wiyede o andama saabi ɗum o waɗi utilisé ko réseaux sociaux ji ɗiɗon réseaux sociaux ji ganduɗa oɗo saaha kanko e projet makko woni ko haalete kanko e projet makko woni ko goto fo jomnorto goɗɗo feeɗindu kanko e projet makko saabi noon ko tolni walla tan ko tolni ujunnaji yimɓe oɗo saaha gandi moni Abdoulaye Sylla gandi holko woni darde Abdoulaye Sylla ɗum fo noon addi ɗum koye réseaux sociaux ji ganduɗa ko ɗon o waɗi implanté gueɗe makko ko fayi tan eko wiyete C50 PN woni projet mo addi gam goto fo wawa jeyde hoore muɗum to banggue liggey garene konngodi oɗo mo ganduɗa woni Bougane Gueye Dany wi tan sikkano ɗo tolnaɗo e tan hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ine wiye ko leece joyyi tan to banggue réanimation neurologique woni ɗo ɗum noon woni ɓe ganduɗa jeehi ha dañi caɗele tan ha wayno natɓe en commun e ko way noon o wi ko leece joyyi tan woni ɗo te ɗum ɗon noon yonani ɗo wi ɗum wona lawol eɗo tolnaɗo e aduna o garene jayde l'observateur noon ari tan ko ha joni wi holko saabi Sénégal woni leydi ganduɗa kañum ɓuri musde gurdam kañum ɓuri serde gurdam kono kañum tigui ɓuri tekkude gurdam ɗum woni ko ganduɗa ete ɓe gaddi ɗum woni namdal ɓe gari tan e nder jayde l'observateur ɓe gari tan ha joni eko ɓe Malick Gakou e konngudi muɗum ɓe mbi Malick Gakou kay kañum oɗo saaha wi ko kañum sohlani darade caggal hay goto gam tan wawde wadde campagne muɗum walla ko way noon te noon kanko ko premier ministre yiiɗi ko ɗum tigui woni ko yiiɗi
wadde noon o daraki hay koyɗe goote ngam wallidde premier ministre walla darade ɗo dari ɗo kono o yiɗi tigui ko 6 mo premier ministre o yiɗi o. Garen ha jayde vox populi noon kañum oɗo subaka ari tan ko eko ganduɗa kewi toon to diwan mo Kaolack woni musiba narolay oɗon musiba noon woni tan oɗo ɓiɗɗo gorko ubbitaɗo e nder ceehe duppa ɗum noon woni gueɗe ɗe ganduɗa ko toon tigui kewi to diwan mo Kaolack. ɓe mbi Amadou Ba kanko noon ko tan goto e wonɓe parti mo walla tan landa mo Pastef kanko noon oɗo saaha kay ndewo gayni wadde tan émission makko e aljuma oɗo bennude toon to Sen TV ko nden tigui ndewo yaltinde o wiyaci o danga o fanaya dumbirdu. Garen e jayde quotidien le quotidien garen tan eko kewi toon to diwan mo Kaolack ɓe mbi tan ko neɗɗo kay duppa tawa wona Allah tigui duppi ɗum woni gueɗe ɗe ganduɗa yiyama ɗo e tan nder leydi meɗen Sénégal. ɓe mbi kay oɗo saaha woni ko ganda ko gueɗe kulɓiniɗe kawtiniɗe ha ɗo haaɗi walla tan ha to wawi hadde saabu neɗɗo ubbitede e nder ceehe nanggue duppe ɗum ɗon noon woni ko ganda ina hulɓini kanko oɗon duppaɗo noon o waɗa tan ko accusé banggue debbati gorkati ɗum noon woni gueɗe ɗe ganduɗa won hen ko ɗum gandirnomo ha ndewo sanki o duppa. Garene jayde tribune e oɗo subaka kañumne ari tan ko wiide kanko kay yumma oɗo woni yummum ɓiɗɗo gorko oɗon ndewa haalna gueɗe kewɗe toon nde ɓi koko ubbita e nder ceehe ɗe duppa ko nden noon attaque cardiaque yani makko hawa tan wasi fittandu makko kanko yummum suko gorko oɗon. ɓe mbi noon ko gueɗe ɗe ganda kanko o nawanomo toon to diwan mo Touba noon haade tan artirede ko nde ɓe jeehi ha lawol ɓe mbiya tigui yoɓe dutto nden ɓe dutti. Garen e jayde libération koyɗen gueɗe tigui arti e oɗo subaka ɓe mbi toon to ganda woni lewna ñasen kay ko toon tigui oɗo Cheikh Fall ɓurɗo annirede Boynar ko nden tigui ɓe ubbitimo ɓe tan mbaɗimo ɗeɗo gueɗe. ɓe mbi noon omo dañno tan ko tolne duuɓi 50 ɓe mbi noon koye tan ɗeɗon ceehe o tawa. ɓe mbi noon ko ɓoggol haɓɓa e dande makko kanko oɗo ɓiɗɗo gorko e koyngal makko ɓe pooɗimo hawa yalti haaɓe jaltinimo ɓe tan mbaɗe makko ponoji ɓe kuɓɓi ɗum. ɓe mbi ko aljuma kay galle mo ganduɗa ko toon honno duppa honnoɓe toon ne woni yimɓe walla sukaɓe rewɓe yeyannoɓe koye mumen jaltina tonete. ɓe mbi caggal noon nde ganda toon to diwan mo Touba ko toon tan ɓe duttimo. ɓe mbi o wawa ubbede tonete. ɓe mbi procureur mo Kaolack oɗo saaha nani udditi enquête ɗeɗo gueɗe baɗɗe tonete ngam jewɗe hooli waɗɓe ɗeɗo gueɗe. Garen ha joni jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka jayde stade noon wi tan ko beele Messi ne woni ha joni e place mo darinowo. ɓe garti kay e oɗo mo ganda ko kanko woni Kylian Mbappé e tan kanko Haaland. ɓe mbi kay kamɓe ɗiɗo ɓeɗon goni outsider uji ɗiɗi ɓe ganda yete kay yakare ne fawe mabɓe e match uji poɗɗi dañde. ɗum noon hettiyankoɓe wiyankoɓe goɗɗum nane e nder jayde nde coɗi ɗum gam andude ko heddi ko. ɗum noon hettiyankoɓe wiyankoɓe noon tigui guddirten udditen hello wonko. noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe gudditen hello wongo kaleten noon eko kewi toon to diwan mo Kaolack to lewna ñasen oɗo ɓiɗɗo gorko ɓurɗo andirede inde Cheikh Fall walla ten wiya Boynar kanko noon nde o wasi fittandu makko nden tigui o tan nawa gam wirnoyede o nawama noon hay Touba. ɓe mbiɗe ɓe jette hedde Mbacké hakkude Mbacké e Touba nden tigui ɓe dutti nde ɓe dutti nde kadi ɓe garti ɗo ɗo ganduɗa ko kañum woni to lewna ñasen ɗo. ɓe mbi yete nde o wirna nden noon tina o wirnama toon nden ɓe jeehi ɓe tan ubbiti kiɗon goski ɓe mbaɗi gueɗe ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum woni duppudemo kanko noon oɗon nde yummo ko tini ɗeɗo gueɗe ko kulol nangui ɗum e jakede ha kañum ne dañi attaque cardiaque wasi fittandu muɗum. goɗɗum ko somi hen hettiyankoɓe biyankoɓe en tout cas ne hulɓini gueɗe baɗɗe ɗe ne hulɓini saabu neɗɗo nanguede duppe nangude mayde duppa ne hulɓini saabu hande so haalama wiya fonno ko yaheni ubboye ladde ɓuuri yodde oɗo acte mo ganduɗa waɗama. ɗum ɗo fo noon ne hulɓini hande kono noon c'est révoltant ko ɓuuri hulɓinade ko woni yiide sukaɓe worɓe wadde gueɗe ganda ko gueɗe rewɓe ɓuuri hulɓinade ko yiide debbo gorko joɗade waɗa poudar muɗum waɗa pastel muɗum ni hollira min ko naggam gonmi te ko woni ko tubako ne iniri ɗum acte contre nature
ko ganduɗa yaadani gueɗe aduna walla ko ganduɗa hakkille ne wawi ɗum jabde hande tubako hayso tawi darima gam jabde ɗum ɗon wiide yo waɗe promouvoir genre neɗɗo ne waɗi ne dañi droit ƴettude ko ganduɗa ko kañum yiiɗi ƴettude neɗɗo ne dañi droit ni so yiiɗi resde puccu walla yiiɗi resde mbaalu walla rawandu walla ko way noon resa ɗum ko hande anda kono kamɓe e haala mabɓe ɗum ɗon inira ko acte contre nature woni banggue debbati e gorkati ne hulɓini hande réseaux sociaux ji hay goto natti suuɗade hen sa naate nder tiktok jiyata ko cukalon keccon ganduɗa dañani taw hay 20 ans hay duuɓi nogas natani hen jooɗo ne mbaɗa gueɗe rewɓe jooɗo ne haalaluji rewɓe jooɗo ne kollira koye mumen kañumen ko goni ko hen woni jiyaɓe ganduɗa hande ne suuta konguɗi wiide min mi yiiɗa sénégalais ji saabu sénégalais ji jiiɗa kam saabi ɗum ko woni ko sénégalais ji ɗi jiiɗa ha daro hande wiya ko ɓuuri añde fo woni sénégalais saabu ko sohor saabu ko ni kono saabu ne andi ɗo e nder leydi meɗen sénégal ina muusi neɗɗo jaɓa e hoore mum banggue debbate gorkate saabu goto fo yiiɗa hande jibinde ɓiɗɗo yaaha ha mawna ƴetta lawol gongol woni debbo woni gorko goto fo yiiɗi ko so joguima ɓiyum debbo ha mawni yo rese jooɗo e suudu mum wona e liggey mum eko way noon so dañi ɓiɗɗo gorko yo won liggotoɗo daro darde gorko wona gorko wawa jogade galle wawa darade ɗo bammum darino kono so gorko yeehi hande ɓe nana ƴetta laaɗe ne jaaha ɓeɗo nani mbaɗe koye mumen rewɓe ni hulɓini ni hawni hande ɗo aduna o tolni ɗo yete beele so yeehi ha ɓooyi worɓe ɓurata ngakkude ko wiyeteno ma worɓe ngakkoy ha rewɓe ina ndewa e worɓe ina doga beele wona ko wayni addata ɗum saabu so worɓe ko ɓuuri hen hewde mbatti koye mumen rewɓe ma wot ko hulɓini yo Allah dandu en musibaji ononne commentaire uji mon faade to ganduɗa ko kañum woni ɗo e nder Piindi TV kono haade ɗum Djiby mi arata ne woni hen ɓe ganda saaha foof ko yeɓoɓe ne mbaɗa commenté ko way noon e tan ko ganduɗa kañum woni plateforme meɗen oɗo mo ganduɗa yete kanko noon o wiyete tan ko Moctar o wiyete ko Moctar Mbodj kanko Moctar Mbodj kanko no salminama juurama ko hettiyankoɓe ɓe ganduɗa yeehe gongol ma en ɓuur ƴewde ɓe ganduɗa kamɓe goni yeeɓiyankoɓe meɗen beltinen ɓe saabu noon hande ina weeli ɓe ganduɗa goni kamɓe yeeɓoɓe kamɓe heɗotoɓe kamɓe waɗoɓe commenté gadda miijo mabɓe e ko kaleten saaha foof ɗum ne koɓe salminteɓe surtout noon ɓe ganduɗa ina mbaɗa aimé saabu sa ƴeewi commentaire uji ko seeɗa par rapport ɓe ganduɗa ina mbaɗa aimé saabu so 300 et quelque mbaɗi aimé ganduɗa ɓen ko ɓuuri hen hewde a anda ɗumen ɗum noon oɗo mo ganduɗa kankone o wiyete ko Younous Diallo kanko Younous Diallo ne o salminama o juurama gongol ma en garti hen mi wimon noon ñande fo soɗon goppa yon goppu inde mon yettode mon e diwan mo ganduɗa ko toon kodɗon kanko noon Younous Diallo ko gorko mo Mayel Fili Maale walla mbiyen gorko mo ɓundu Kumba kanko noon ko noon tigui o wi ko ɗum noon jinmi yiide saaha foof e commentaire uji beele amin garana mon e weltinde on yo Allah waɗan en jaame kisal bandiraɓe hettiyankoɓe biyen ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗenno en to banggue caméra to ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall